weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltaare tv takkusan yoni to ñoomela to maqama to wompu to wulayenje to kaƴela zacharia to waali to maqama to garli to garli to zereyka to zereyda to fumo guileyta ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amadou dafto mbuuɗo ha to seeno paalile ko taari ɗum kala ene jeeya e garɗiɗi kabaruuji men to leydi Mauritanie hono ministre de l' environnement o waɗi jillu makko ha to Magama o yeehi ha to ladde witende Negouba taw ko ladde rendade tawtene e nder ndena fande to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo leydi ndi o sifi décret on décret noon ko hollirde tigui wonde lawol bitengol VDN tawtegol e nder Dakar wonti oɗo saaha joni boulevard Aliou Ardo Sadio Sow to leydi Mali colonel Azimi Koita hoorejo leydi ndi mbaɗi transition o waɗi jillu makko to Kucala aseta hanki o jaɓɓama toon jaɓɓugal paydingal no feewi to leydi RD Congo ko seɓɓitiɓe mbaɗi janggu mumen e kan doga moto en tawateɗo to Itori ko famɗi kala sappo nayi neɗɗo mbasi hen pittali mumen to leydi kabaruji men jolam jaɓɓiri so waktu o kima e jaaha to Belgique to leydi Ukraine to leydi Canada to Corée du Nord to Corée du Sud ha to Norvège bisimilla mon e ketti hotodirte joni joni jañuɗen fulɓe mbi ko hoynanteno so saami foti ko hoccede gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko tokkorjinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hoore muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet iwren ko tokkorjinoro way tan kono haako wargani a wulnan ndiyam ma ha wula mbaɗa hen aɗa yara aɗa saforo an donkuɗo yo ƴiƴa mum dog e nder ɗaɗi muɗum jogiiɗo caɗele ɗaɗi jaaɗo ha woofɗi mo koyɗe mum musata jogiiɗo AVC jogii cardiaque mo nangata taare ɓandu wuloru jaaɗoru jottiɗo jokkata enɗam yahata juma e jama ngam koyɗe musoje jokkodir e gorel teya hewɓe ceetima gila jokkodir e gorel teya dañi jaam dañi afiya gandi koɗo hen ha ko iwruken tokkordinoro ko kayisaji Allah e bawɗe Allah sa yiɗi hebde hen ko laaɓi so tawi koto leydi Congo gonɗa jokkodirta koye Mamadou Gaya mbatta ko 00242 05 050 36 08 so tawi koto Afrique du Sud gonɗa ko Ibrahima Sow jokkodirta 0027 827 46 76 72 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto Mozambique gonɗa Ibrahima Ba Pemba Cabo Delgado ɓurɗo andirede Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi koto leydi France Haruna Ngayda 00237 82 33 80 55 so tawi ko site internet mo gorel teya www.gorelteya.com sa jokkodire ɗeɗo hen tonggode kala ɗo gonɗa ma jokkodire gorel teya ha mbawa yitude hen hoore maɗa maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mo ha timmi baɗadori koni mondialement
maître Adama Balde ko piro koyɗi moƴƴuɗo longal bawɗo listihara malaɗo wune sanne sanne. maître Adama Balde ene yawrani ɓe ronkuɓe hebde kayitaji, ronkuɓe hebde visa ji e ronkuɓe hebde nationalité namdiɓe nationalité mi donki hebde ha dandiyankoɓe ronkuɓe hebde kayitaji e ronkuɓe dañde golle kala. maître Adama Balde ne yawrani ɓen ɓe arsigaji men uddi liggiɓe ha tampi enen donki udditade jokkodire maître Adama Balde joni joni haajuma humto hano hannirta ni. maître Adama Balde ne yawrani ɓen sattiraɓe ɓesgu e sattiraɓe dewle. maître Adama Balde ene yawrani ɓen wonduɓe gorko ladde walla e debbo ladde jokkodire maître Adama Balde joni joni haajuma humto. maître Adama Balde ne yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabaruuji e wonduɓe liggeyaji bonɗi o firta ha soro ladde. maître Adama Balde ene yawrani ɓen joguiɓe caɗele goragu ɓen ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala jokkodire maître Adama Balde joni haajuma humto. maître Adama Balde caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal e oɗo saaha joni kadi omo tawe to Dakar to legal golfe. so tawi ko numéro ji bureau ji makko mbatta ko 33 877 45 49 walla mbaɗa 33 877 00 34. so tawi ko numéro ji makko téléphone, numéro ji makko portable, numéro ji makko WhatsApp mbatta ko 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09. so tawi kadi a yeehi to hello makko YouTube a waɗi maître Adama Balde jingañan fuladu ma yi toon golle paydude no fewi ɗe o gollato. maître Adama Balde ko labɗo reedu jiɗɗo leñol ngol laaɓaɗo golle mum joguiɗo seedantagal mum ha timmi nan badden danɗo faade makko. kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo nogas lewru mbooy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi kabaruuji men e ɗemgal pulaar sowtahe ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ha mbawon yiiden to banggue nate ɓosoje ko Saydou Abou Bah kabaruuji men e ɗemgal pulaar ko leydi Mauritanie pudorɗen aset hanki o saga hanki o subaka ko goto e bisuji taw ko bisuji transport bisuji laamu taw ko nawoji sukaɓe étudiaji to université Allah Asriya mo Nouakchott kañum suɓi cumu kañum tigui sumi cumu kulɓinigu no fewi e saaha o jolluno étudiaji ɗi noon ko ɗon tigui o sumi de chauffeur teski cumu ko ɗon tigui o wawi activité ko wiyete sécurité kala systéme de sécurité e mesure aji de sécurité ha dendagal jolnoɓe e kanko biso kala mbawi jippade hano hannirta ni tawi hay goto hen boomaki ko ɗon tigui protection civile en woni konin koɓe faabo e technicien ji mbawi notitade hen laamu ngu noon holliriɓe udditi hen losgoji jaƴƴi no fewi beele ɓe ganda holko saabi nguɗon cuumu siftinde o noon bis cumɗo ko bis jeeyaɗo société nationale de transport public woni tigui SNTP ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen honno mbiruɗen gardini kabaruji men jagorgal leydi ndi kalfinade ko fate taaridi woni ministre de l'environnement du développement rural durable finalement durable hono madame Mariama Bekkay o waɗi jillu makko woni visite makko aseɗa hanki kikiɗe tawi kadi ene ɗoftimo e nguna jillu gouverneur woni walide gorgol hono biyeteɗo Ahmed Nam wula sidɓe ɓe visiti noon nokkuji kewɗi no fewi taw ko nokku to biyeteɗo ɓe visiti nokku mawɗo no fewi nokku biyeteɗo zone El Afta zone El Afta noon en tawe tigui e nder muqaddamo maqama nayimo to noon ko wijitoyde ladde witende ladde neggo ba noon e jeeya e laddeli denaɗi woni ko wiyete forêt protégé ɓe visiti kadi wuuro wiyetego Garli sagataɓe Garli naɓe ɓaɗɓe toon golle payde nde fewi to ko wiyete ɓaɗɓe toon ko wiyete parafe noon e ballal ministre de l'environnement et des développement durable
ministre o noon waɗi erango faade dendagal population tawateɓe sarande ɗon ladde witende nguba kala negu ba nde mbawa tigui tinnade kormo kuulele laamu ngu taaƴi oɗo saaha joni beele kay eɓe mbawa rende ladde nde hano hannirtine ladde negu ba noon tawi tigui e wertago yango no fewi kene qime ujunere temedde jeetati e nogas joyiya hectare woni 1825 hectare ko ɗum woni ladde nde ene waɗi gueɗe ene waɗi tigui gartam hewde no fewi eɗen mbiya tan bandiraɓe yo tinno no fewi mbatta tigui toppito tarini men taarinde guure men mbasen soppude leɗɗe e kala saaha kadi so tawi en jii leɗɗe ɗe ustima nde mbatten ko wiyete reboisement woni tigui lortade leɗɗe e taari men saabu leɗɗe ne keewi fayida ne keewi nafoore ne keewi cellal lekki ne falo nguleyki lekki ne falo poussiére ne falo hendu lekki ene fooda toɓo lekki ne heewi cellal no feewi ɗum noon tinuɗen monen men foof yo aw lekki ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni Mouhamed Cheikh la Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie gonnoɗo e jillu mum gollal ngu balle tati to leydi Espagne tawi kadi omo yadno e sete timmuɗo no fewi o arti tigui jofti jamma hanki nder Nouakchott lamorgo leydi makko o tawi ne ari jaɓɓade mo to bo wallade diwoje ngal sito Nouakchott hoore jagoɗe leydi ndi hono Mohamed Ould Bilali Messoud e jagorgal woni ministre conseiller à la présidence de la République e yimɓe gouvernement hewɓe no fewi o tawi ɗon kadi chef d'état major particulier du président de la République o tawi ɗon directrice adjoint cabinet du président de la République waali Nouakchott banggue hirnangue e cukko hoorejo conseiller régional mo Nouakchott kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o yahani goto mbiɗen omo yadno e sete timmude no fewi e nder ɓene tawi hen docteur Mariam Da on ko première dame woni joom suudu hoorejo leydi ndi omo yadino kadi e Adama Bokar Sako ko ministre secrétaire général à la présidence de la République omo yaade Ismaïla Ould Cheikh Ahmed ko jagogal kalfinade ko fate jokkodiral leydi Mauritanie e caggal leydi woni ministre des affaires étrangères e omo yaadi e Ousmane Mamadou Kane on ko ministre des affaires économiques et de la promotion des secteurs productifs omo yaadi Dewle Zeyni ko jagogal kalfina ko gal ko fate awo e ngalu tawtengu e nder maaji omo yaadi Sidna Ould Sidi Ahmed Wula Ahmed Eli ko jagogal kalfinade ko fate ndema omo yaadi kadi e madame Nana Mintou Hamedi Wula Moknas on ko jagogal kalfinade ko fate julagu de l'industrie de l'artisanat et du tourisme omo yaadi kadi Mohamed Ould Mohamed Lamine on ko directeur cabinet makko wondude Mohamed Ali Ould Sidi Mohamed on ko président de la zone France de Nouadhibou e ben yaadi kadi Kana Bokara on ko ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie to Madrid woni to leydi Espagne omo yaadi Ahmed Ould Bahenine on ko chargé de mission à la présidence de la République omo yaadi Mohamed Zeyni El Abidine on ko président de l'Union nationale des patronats de Mauritanie e Cheikh Sadibou Camara kañum woni président de l'université mo Nouakchott El Asriya e woɗɓe kañumen tigui woni ɗoftinoɓe mo e jillu ngu ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paadena kene wona hitande joni ko Ousmane Sonko gardiɗo landa wiyete ka Pastef tuma ko fati viol tawa tumano ko viol de suko debbo biteɗo Adji Sarr haala kanne haale deƴƴaka gasani taw joni kadi ko goto e yimɓe landa Pastef ka Ousmane Sonko addi kañum tigui tuma nanga e oɗo saaha joni tawa kañum ne nanguira ko wadde viol woni viol de suko debbo vinaire taw ko debbo mo yontani oɗo saaha joni tawete juuɗe dadiɓe e wiide jayde witede lops aseta hanki yaltude aseta hanki sappo e jeenayyi mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ɓe kollel tigui ona sagata gorko inde mum tigui ne tawe nder ɗeɗo alkule ɗiɗi hen alkulal gandal ngal ko I alkulal ɗiɗiɓal ko N ko kañum tigui nangga o tuma noon ko welde cukalel Dewle tokosel lops jayde observation jayde lops noon holliri e so holleri tigui e sumgoji lokkal ɓennuɗi kanko INO tumaɗo viol lunaire omo tawetno tigui e listiji to Fatick ko kanko kadi wonno candidat yewni askani taw kadi ko catalam baddugal jungo e fandu e landa Pastef omo tawe oɗo saaha joni e brigade gendarmerie mo hana ko kañumen tigui teeɓimo mbaɗimo déféré to yesso parquet jayde lobso holeri o jiya tigui o jiya koto wuuro witego Gila Sen ko toon o jiya o golloto koto aéroport AIBD woni Blaise Diagne de Dakar ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen
hono mbiruɗen gardidi kabaruuji men Macky Sall hoorejo gendi Sénégal o inniti lawol bitengol VDN woni voie dégagement du nord tawi kadi ko section gon taweteɗo hakkude place de l'OMVS et giratoire des centres international du commerce extérieur woni CICS on boulevard noon mo VDN Macky Sall inniri ɗum e oɗo saaha joni boulevard Aliou Ardo Sadio Sow ko para décret noon o siifi guila ñande sappo lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ko guila nden on décret sifa kanko Macky Sall hoorejo leydi ndi noon o erima ɗeɗo jagode hono jagogal kalfinagal ko fate des infrastructures et des transports terrestres wondude jagogal kalfinaɗo des collectivités wondude ministre de l'urbanisme des logements nde mbawa tigui toppitade ha décret o tigui ha sifande nde wawa tigui ɓennude hano hannirta ni beele oɗon voie biyeteɗo VDN ene wonta boulevard Aliou Ardo Sadio Sow eɗen ɓe tan e rango fade dendagal bandiraɓe tawateɓe nder Dakar e nder leydi Sénégal kala nde mbawa tigui rewde e nden inde taw ko inde boulevard Aliou Ardo Sadio kono noon kadi yoga e guure men e oɗo saaha joni teskima tigui yoga e guure men inde mumen nana mbayla no fewi ko wayno Wourossogui e oɗo saaha joni wattama Orosogui Hoore Fonde wattama Ore Fonde Hammadi Hunare wattama Hammadi Onare e gueɗe guure goɗɗe kewɗe yen tinno e mbaɗto hakkillaji no fewi eɗen inde calɗen inde ɗe bonne saabu inde ɗe eɗen jogui ko firti ha heewi e ɗemgal men ɗum noon tinɗen no fewi mbawen toppitade guure men inde ɗe mbasa bonnede hano hannirtani ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen contrôleur bateau goto ko majjuɗo woni porté disparu guila alarba ko donkaɗo yitede kanko noon o wiyete ko Habibou Lo noon kanko Habibou Lo noon o andaka taw ha joni to woni koreji makko kolleri guila ñande talata tigui ñande o dawi ko talata o fonno jippade woni alarba arta galle makko guila nden noon ko donkaɗo yitede capitaine bateau to goloto holli tigui wonde kañum kay yimo tigui mo ƴeŋti e bateau o omo fayto logement ji mabɓe sagata podnoɗo lomtade mo on holliri tigui sanga witere ndi yiyanimo ko ɗon wawi haalande capitaine de bateau noddi kadi goto e ɓattiɗomo biteɗo Mbaya Lo habriɓe ɗo yani kanko biteɗo Habibou Lo e oɗo saaha joni noon koreji makko mbawi yettade to police e to gendarmerie kala ɓe udditti hen loskoji jajji woni enquête jajji no fewi beele ne ande kay to woni eɗen mbiya tan yo Allah hollita taw mo wuuri omo selli omo hiisi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal jen ha to Kidira noon kikiɗe hanki o teskama tigui ko suka debbo tokoso mo duuɓi sappo e joyyi ko kañum woni majjuɗo toon melew ma en ketto hen musidɗo men sehil men Amadou Diop taw ko Kidira FM. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe andudinema on calminama on jettama on jurama andanan ko musidɗo mon Aboubacry Diop ɗo e Kidira yittinden ɗo kadi e rango immorade ɗo e nder wuuro men Kidira woni ko gandanɗa hoore maɗa ko yurmini e ko hawni ko waɗi ɗo e nder wuuro meɗen Kidira mbomri debbo yarori e duuɓi 15 muɗum ene wonno e galle mo gandanɗon ko galle jinnaɗo men Anounu Sy ko ɗon woni to suka o nehono e ñande aljuma kikiɗe nde noon woni aljuma arasara on waktu janaysa ene wonno ɗon e hen ngel cukalel majji ha joni to jareten ɗo ngel yiyaka ngel nanaka laamu immima kadi e bandiraɓe fof gimmima ene darta kono na hannde ala ko yiya e majjel kangel kadi ngel heewano yaltude ngel heewano yaade hay nokku te serte e jinnaɗo makko neɗo mo serte makko nde o wimo yo yaato suudu o yaltinanamo adnamo toon wutte o yi adnemo wutte o tottimo ko ɗon woni to jinnaɗo makko neɗo mo wayri e yiidemo ara sara on waktu kay janaysi yimɓeɓe gonno ɗon e galle he gila nden ha ɗon e galle he gila nden ha addamma hannde to jareten ɗo o suka debbo yiyaka nder yiyaka boowal e laamu immima miskine e bandiraɓe fof gimmima kono na hannde o yiyaka ko hunde yurminide hunde hawnide e wondude kadi e oɗo frontiére mo gandanɗa hoore maɗa ko frontiére ɓurɗo hulɓinade e frontiére ji fof wonno ko maayo falleme woni kerol te maayo ngo oɗo waktu joni ala ndiyam e to jowruɗa foof mbawata ɓennude ɗum ɗon ɗon min mbi tan min jettinena ɗum dendagal bandiraɓe kadi nde mbawata wattude hen hakkille mbawa kadi wattude hen hakkille saabu kadi ko hunde nde gandanɗa hoore maɗa ñaago kadi e frontiére o kadi nde ɓeydoto kadi wawde ɓurde kadi rentede saabu hande o ɗo no wuuli jaw saabu bewe meme ala to yiya ala to nana mbomri debbo yaro e duuɓi 15 ndi gandanɗa wowano yaade hay nokku so wona e nelal jinnaɓe mum
bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe ko ɗum de woni ko heɓi min ɗo e kiidira hunde hawnide hunde yurminide ɗum no miɗin ñaagui hen duwaw nde Allah wattanten mo e juuɗe. yo Allah hollita ko sowta musidɗo men Abou Bakry Diop tawa ƴetti haala makko ko biyeteɗo Amadou Diop tawateɗo to Kidira FM ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar sen ummima to Kidira paten koto Ziguinchor e oɗo saaha joni teskama tigui cogguji gueɗe ñamateɗe ɓurɗe hattojinede cogguji mum koko ngabbino fewi saabu ñalawma hannde o hollirama tigui tewa kilo tawi ko tewa kilo goto tawi ko dammowol ene yaaha ha ujunere CFA ene hawra ha ujunnaje tati uguyen so tawi noon ko tewa nayya tawne wonde e ƴiye kilo yeehi ha temedde jeeɗiɗi ma en ketto hen cimtol musidɗo men Amadou Isaga Kebbe to Ziga FM Amadou Isaga Kebbe jaam ñalle maɗa. Assalamu aleykum moɗon bandiraɓe sehilaɓe Weltaare TV kabaruji garanen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi correspondant men jahanɗen hannde e marché Bukot wonko o namdi commerçaji ɗi wonko commerçaji ɗi kalanimo won kadi ko jiiɗen e jeereji goɗɗi ɗi nde wonno Ziguinchor ina jogui jeere mawde wiyete ko marché Seymour wonde nde wiyete ko marché Tillen marché Kande kono kamɓe fof konngol ngol ko gotol holɗum ɓeydade ɗe eɗen mawni ga no feewi nde wonno usteɗe yimɓe nan tan e noppi kono yettaki e to banggal dépasse o ina wayno hande golle ɗe ina ceeri ɗo no feewi kilo tew nagge hande taw ko godduɗe e tew e ƴiye hande ko temedde jeeɗiɗi finirɗo e ngoɗo wuuro so tawi ko kilo damuwol ɗum ɗon ko ujunere mbuɗu mankani haydara so tawi ko litre diwlin eɗen gandi ko temedde e capanɗe jeetati woni wolata capanɗe jeeɗiɗi mbuɗu ɗum noon yimɓe ɓe ngulli no feewi ɓe mbino heewi caɗele e mabɓe ina wayno ɗum ɗo puusuji ɗi kattanani ko woni kadi e nder dépasse o ko waɗete ko kadi jogorani ala hen ko timmi so tawi en ɓuusi ɗon ɓe mbi hande sako oras ina jaranno to e ujunnaje tati mbuɗu e ladde nde so yettima ɗo e nder marché ɗe ko ujunnaje 5 ina wayno kadi to banggal fruit ɓenne kadi mbi so tawi jeeyi ala ko keɓaten hay hunde ɗum fof no addi ɗum ko caɗele transport o nde wonno eɗen gandi marchandise Casamance ummorto ko Dakar so ari ha e nder Gambi ne fawa hen ko amere fawano furti koyngal fawa hen kañumne gueɗal muɗum ɗum waɗi caɗele ɗe mbaɗi no feewi ɗum noon kamɓe fof ɓe gullitima président de la république ko wi ustama ko yo usta ɗe waɗ feere yetto ga henna kilo sukara hande biyeteɗo ɗo henna bekke o ina fini ɗo holɗum 140 mbuɗu kilo condi hande nanɗo e nder wuuro ngo ko 135 mbuɗu ina wayno ina ɓeyda no feewi ɗum noon yimɓeɓe fof nana ngulla no ngullira bangeji fof ɗum noon ina wayno caɗele ina keewi addi ɗum ɗon fof noon to banggal tewngu serde nde wonno nayi ɗi ko ɓuuri hen hewde ɓe correspondant men goɗɗo yehne en to tefankoɓe nayi to ɓe mbi ko waɗi ɗum ɗon ina wayno ko ɓuuri e jawdi ndi ko ɓuuri hen nde umorto ko leydi Mali ɗum noon mbira frontiére ndo ferma fewde joni ina wayno caɗele to banggal tew ina ɓeydi no feewi kilo gonnoɗo 105 wonti 1jeeɗiɗi kilo damol gonnoɗo 1jeeɗiɗi wonti ujunere ɗum noon ne waɗi caɗele to banggal liɗɗi kadi haaletake ɗum ne kadi caɗele ɗe nan toon ina keewi ɗum noon nde wonno koye Casamance ɓurno wemnode liɗɗi hande ko kamɓe ɓuuri satirede liɗɗi ɗum noon ko ɗeɗo caɗele pinirɗo e nder Casamance ɗeɗo balɗe fof ko ɗum ɗon woni ko hello ngoɗo dawrete jeere ɗum yarete e boli kaɗo haala ka gasani tawa so wona ustede nde tan ko ɗum tan ɓe mbi so ustaka ala hen ko ɓe jii Weltaare TV Amadou Isaga Kebe joɗaniɗo on ɗo e Ziga FM sappo e wiite yantodirde e Weltaare TV on calminama on juurama ɓiɓɓe Afrique yallah ko hen walde jam
Amadou Kebe golle ma jooɗi peewi seno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen aseta hanki o sanga 15 heures woni 3 heures kikiɗe ko bus transport en commun kañum tigui yaɓɓi pittola bomba tufanoɗo e dow lawol makko e nder hakkude leydi ndi tawa kadi ko dow lawol to wiyete route nationale numéro 6 hakkude to wiyete sévaré e to wiyete Konna tolno wuuro wiyetego Sare Somo natirde Konna bus o noon ummino koto gawo bila provisoire gadanomo keɓɗen e subaka hannde o hollirama tigui sakataɓe jeegomo mbasi hen pittali men capanɗe nayo e jiiɗi wonɓe mbarmi hen e nder ɓen hen jeegomo ne tampi sanne tampi sanne kamɓe kala noon ɓe mbawi tigui ƴettede ɓe nawama e mbadi évacuation to hôpital mo Sommina Solo tawateɗo e nder sévaré en duwanima dendagal jeeyaɓe hen mawi ɓe yo Allah yurmoɓe yafoɓe hanaɓe aljanna gañiɓene yo Allah rokku ɗumen jaam mbawa ruttade e haaju ɗumen ha joni ko leydi Mali keddoɗen colonel Azimi Koyta ko hoorjo transition laamu sabboddu mo leydi Mali o waɗi tigui so jaɓɓama aseta hanki o sappo e jeenayyi lewru Mboya woni lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi jaɓɓugal molantegal Allah to Kuccala noon Kuccala ko remoɓe bukki woni wiro walla mbiyana coton kañumen tigui bismima toon hollirde weltare men e yidde kadi feccide e makko weltare men ko fati e ñalawma hanki o wonno ñalawma feeto taw ko feeto mawninde wonande demugol bukki walla demugol wiro mbiyana coton ɓe kolliɗe ɗon hitande 2021 2022 woni tigui saison ɓennuɗo ɓe keeɓi tigui koɓe meeɗani hebde woni record coñgol record ɗum noon gola coñgol Allah kay ballal Allah e ballal colonel Azimi Koyta ɓe leydi Mali wawi artude tigui e place mum hepti numéro 1 place mum to banggue remoɓe bukki saabu ɓe kolori hitande 2021 2022 woni saison ɓennuɗo ɓe mbawi soñde temedde jeeɗiɗi capanɗe jeegom ujunere tonnes taw ko coton woni bukki taw noon ko production record ɓe kolori foof noon mbiɗen koye ballal colonel Azimi Koyta ko kañum tigui saabi kañum tigui waɗi subventionné dendagal ko wiyete les entrants agricoles kono noon kadi ɓe kañum ɓeydi coggu kilo coton taw ko coton en grain gonnoɗo 250 o watti ɗum ha 280 francs CFA ñalawma hanki o nder jaɓɓugal ngal pankaruji kewɗi mbawi tigui hollirede ne koyna ɗi hen ene mbiyamo bienvenu woni tigui bisimilla ma e nder capital taw ko capital or blanc woni capital to bukki wona to wiro remete ɓe kolliri kadi hen pankaruji en kollir tigui Azimi a jarama a ɓeydini min coggu coton a jarama yo Allah yoɓe jobdi moƴƴiri yimɓe hewɓe mbawi tigui notitade hen population Kuccala e ko taari ɗum kala mbawi tigui notitade e jaɓɓugal ngal Allah e jaɓɓugal ngal hewde yimɓe ñalawma hanki o noon hollirama tigui hay sinno ñorgo weddama memata leydi Allah ya kewgol yimɓe ɗo ko jaɓɓugal ñalawma hanki o Koyta on est fier Koyta emin belti e golle maɗa ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar seno mima to leydi Mali koto RD Congo paaɗen woni république démocratique Congo hollirama tigui aseta hanki sappo e jeenayyi lewru Mboy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ko janguta ko seɓɓitiɓe mbaɗi jangu mumen e to kan doga moltoyo e nder wuuro wiyetego Itiru ene tawi Itiru ne tawe to rewɓajo hirnangue leydi ndi waɗi sappo e nayo neɗɗo basɗo hen fittande mum e nder ɓen sappo e nayo waraɓe hen jeeɗiɗo noon e nder ɓen sappo e nayo waraɓe hen jeeɗiɗo hollirama tigui ko kurkaji tokosi woni ko sukaɓe tokosɓe kam wiide kay hono croix rouge tawateɗo e nder ndeɗon fande kabaruji men ɗemngal pulaar kabaruji men jolam jaɓiri koto leydi Belgique puɗɗotoɗen kene wona joni noon duuɓi ɗiɗi festival biyeteɗo carnaval de Stripi Brankini baɗannoɗo kala hitande duuɓi ɗiɗi ɗon waɗani tawa ala ko haɗino ɗum wadde so wona kay bone mboros covid sappo e jeenayyi ko hitande hikkane noon caggal teskede mboros o ustima ɓe jinno tigui fuɗɗitade wadde ɗum taw ko
Ñalawma aleda hannde o ɗum fonno wadde sanga 5h du matin nde yimɓe kay puɗɗi wadde tigui mawɓodiral mumen fottude e ɗina nokkuji gam yabande kay festival ko ɗon tigui warla goto doggannoɗon dogdu mum fakkidu no fewi dogdu mum dole mum ponno uri caggal yimɓe rewi caggal e wiide kay e wiide maire wuuro ngo hono biteɗo Jacques Golbert ko ɗon tigui camion wi to tigui auto wawi gurñade yimɓe fo gurñade yimɓe noon bilama puɗɗena hebde noon ko waɗi tigui yimɓe jeegoma mbasɗe hen pittali mumen e waɗi yimɓe jeegoma noon mayi hen yimɓe ɗiɗo noon teɓama taw ko wonnoɓe nder auto e oɗo saaha joni tawi tigui juuɗe losgoɓe enquête o noon ko yidde andude so tawi accident o ko kamɓe tigui beela walla ala so tawi ɓe teyani ko wawi wonde hen kala ma en gartu e oɗon kabaru ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sono mim to Belgique koto leydi Ukraine paɗen armée leydi Russie nana jokki bombardude leydi Ukraine hollirama noon ɓe cakkiti bombardu ñalawma hanki o noon ko école walla subaka hande ko école taw ko école daara on école noon ko suka yimɓe hewɓe civil en taw ko ɓuuri hen hewde ko sukaɓe tokkosɓe e rewɓe nayeɓe kañumen cuuɗino hen on école noon tawate ko nder wuuro wittego Mariupol to rewo ɓaajo hirnague e leydi Ukraine école o noon ko école des arts mo G12 ko fodde noon temedde nayo neɗɗo suuɗino hen ɓe mbawi tigui aynade makko bomboje e kanko école on ko ɗon tigui o yani hollirama tigui wonnoɓe hen ɓe mbasi hen pittali mumen goskiji kewɗi oɗo saaha joni ko ronkaɓe yitede nana tigui ubbi lesa kaaje e lesa tuufeje e oɗon école hollirama noon goskiji mabɓe noon ko ronkaɓe yitede Mariupol ko wuuro tawa kan wuuro wongo temedde nayyi capanɗe joyyi ujunere fittaɗo woni population mabɓe ko wuuro ɓuurgo boomade kay tugui ko guerre lemo leydi Russie fuɗɗi kay faade oɗo saaha joni ko wuuro ɓuurgo boomade hollirama noon ñalawma hande o fodde 10 millions woni million ngaji sappo neɗɗo Ukraine naɓe puɗɗima tigui dogde galleji mumen ɗum noon ene qiime ha ENCAR woni population woni tigui population to feccama pecce nayyi hen feccere wotere dogui ha laaɓi oɗo saaha joni e wiide kaylo o commissaire des Nations Unies pour les réfugiés biteɗo Filippo Grandi o e nder o holliri kadi e nder ɓen 10 millions dogɓe hen million ngaji tati million ngaji tati temetere capanɗe jeetati e jeenayyi ujunere ene fawi capanɗe nayyi e nayyi o neɗɗo jalti leydi ndi ha laaɓi tawe caggal leydi heddiɓe ne tawe nder leydi he o holliri kadi e nder dogɓe ɓe e 90% woni e nder temedere kala hen capanɗe jeenayyi tawate ko rewɓe kañume sukaɓe koto leydi Canada paɗen to région mo Toronto e nder Canada ko gorko goto mo duuɓi nogas e nayyi kañum tigui ƴetti jambere mum naati e jama seeɗa hanki o yidde kay wadde ñangu mum e julɓe wonnoɓe nder oɗon kaɗon juma e nder wuuro witego Mississinga noon hay goto gañaki hen kono noon hollirama tigui hono jagorgal hoore jagoɗe leydi ɗi biyeteɗo Justin Trudeau holliri hen metti mum no fewi ha joni ko leydi koye Corée du Nord paɗen ko Corée du Nord ina jokki e kala saaha weddade bomboje mum e mbadi ƴewnel woni essayé aleda hande o noon ɓe aynima bombo misilaji nayyi ɗi misilaji nayyi ɓe aynidi kanƴe foof ko nder maaje kadde tawa kadi ɓe aynoriɗi ɓe toɓɓiri koto banggue leydi Japon laamu leydi Japon holliri hen metti mum no fewi koto Corée du Sud paɗen leydi Corée du Sud noon heeɓi tigui hoorejo leydi ndi kesso ɓe président kesso on président noon ene wiye yon sukki yolam o holliri noon aleta hande o wonde kay ko egginowo galle lamorgo woni palais présidentiel o tawateɗo dow hayre towne no fewi tawa kadi ne woɗɗi wuuro lamorgo ngo o artir ɗum hano hannirta ni e nder lamorgo ngo tawa kadi beele noon foof noon koye mbadi yidde ɓattade population o holliri galle lamorgo foti wonde tigui ko ɓattade yimɓe ɓattade population kanko noon o holliri ko nden eɓɓore o ƴetti eɓɓore nde noon ko golle mawde no fewi namdiɗe ngaluji no fewi saabu kay ko qima eɓɓore holliri kay ko golle ɗe guinde palais présidentiel o artir ɗum to yiiɗi wadde ɗo ene qime ha 50 milliards taw ko haalisu on woni tigui haalisu mo leydi Corée ñamata ene qime tigui ha halis euro 37 millions taw ko halis euro ko ɗum tigui wawata golle e guinde oɗon galle lamorgo artir ɗum tigui to nokku to yiiɗi ɗo o siftinde on noon hoorejo leydi kesso o ƴettata golle makko ko ñande sappo lewru mai dartuno ko nden tigui o ƴettata golle makko o holliri noon hay sinno ƴetti golle makko ko addi kay ko palais présidentiel kesso mo yiɗi made o kene gasa o gollota ko tigui o yahata nden on galle lamorgo biteɗo maison bleu mo gonɗo dow hayre o holliri kanko golle makko golloto ɗum foof noon ko nder bureau ji taw ko ministère de la défense e tawti ko toon tigui o golloto ɗeɗon golle hande palais présidentiel kesso o foof gasi o holliri galle o noon wonde dow hayre wasde hoddude e yimɓe ene holliri tigui wonde ko miijo impérial ko miijo kadi autoritaire ɗum noon kanko o yiɗa ɗum
ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar koto norvège koto na udurtena kabaruuji men haalaɓa aseɗa hanki o noon ko avion militaire amérique naaɓe gonnoɗo exercice mum woni tigui gonnoɗo e manœuvre kañum tigui tawana jolluno koninkoɓe nayo kamɓe nayo kala koɓe amérique naaɓe ko on avion waɗi accident hay goto e mabɓe noon kamɓe nayo ɓe jolnoɓe lanaka hay goto hen wifani hay goto hen fiɗɗade no footi kamɓe kala ko hen ɓe mbasi pittali mabɓe ɓe gonɗon noon koye exercice mabɓe tawa kadi koye fedde lottoɓe jeeya musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceeɗam ko ɗum ɗo wonno ko tongujon habaruji men e ɗemngal pulaar ɗo e habridde he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah to leydi Gambi to wuro men to wuro men Kidira ko musidɗo men Aboubacry Diop so tawi noon koto leydi Ziguinchor to wuro Ziguinchor ko musidɗo men sehil men hono Amadou Kébé musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ketki maɗaki jaam ñalawma janggo ko musidɗo men sehil men Sar Ablaye Sarr yo jaam Allah jogomi jogo on